min bi on e inde population dabia fof bisimillo mon do e dabia siki ala do do woni do ko president de la republique Macky Sall do woni do ko benno boko yagar do woni do ko farba ngom so Allah jabi min nyaagi on ko election garowo nde 11h yonata ya raw yimbe ngayni wodde lowen hore puccu ngu ha heewa asagalo yo wondan 2% 98% di fof taw ko benno bo bandiraabe assalamu alaikum département Matam assalamu alaikum région de Matam assalamu alaikum yibbe farba ngom yibbe yaya abdul khan mi talmini min juurima bandiraabe ko wullete do ko pop ko wullete daana may ko fodo ngandi mi arani taw mi jofti hande non hay gordantako hande hay gordantako daana mayo dum non kala mo wondane ngol do doggol odo ngandi ala foko gasarton dum non Allah jaa kewi ko fof kombaw enen gan yimbe berdu men gonen ko Macky Sall berdu men au niveau de doon men wonen ko farba mais hande wonbe ganda ini biye njehe sun njehi madoni enveloppe kayra jidi ko Macky Sall tan mais en fooy de ngandi kayra jidi ko bilte nul jidmi ko njoxone galleji he galle par galle kala goro edem ngandi no wotirte mais kulli tonbe madomi renouve mbionbe ko ni wotirte sun njehi ko ni mbaton parce que hande jodade ene wiya ene wota vote sanction wala ene wada goddum ko ganda yaadane ko wallaren ko wallar parti o mbar sikki dum ko wonde haasido parti o c'est ça la réalité donc non enen fo eden gandi dane mayo so yi ha andi laamu ko Macky Sall be gandi laamu be meeda andu ko woni laamu enen gandu ne tan ko tousse ta PS tousse gandu no den Macky Sall gila ari gandu den ko woni ko wire courant 1960 ha hande ha hande Macky ari gala sa yari dum ko kaydi ummi wala ko cilogni ummi so korko yoninu en njaltat e nange hore 14h adi yilo glas ko jarda adi yilo glas ko jarda Macky Sall ari a fami addani en courant électricité hande dani ma en sadi courant wuro ma ala courant on holko mawdon yobde dum dum benni o assi forage uji o wadi lycéeji o wadi collège uji on holko mbawda tele ngandi jangdi holto fawe nedo arado hen woni borom isid boté mo ganda wado vilo sohabe o min nan wi'a Omar Dalo 20 ans mais yo par non jeunesse département ko pari ta inshallah amin padimo dum non non ono wonbe do be ngettinan mo amin padimo yo wursoji do amin padimo don so tawi ko don natir on est prêt inshallah mo andu kadi ko maran wonde ko titre fossier Macky Sall Allah jara mon jara merci bandirabe commune dabie nabe bandirabe ko bilo torobe jajabe jekesbe dabie wode jinabe on calminama on calminama dana mayo dabio on calminama guddude nduyebe jobe ha sare liwu on calminama bandirabe commune dabio fono potiri
bandirabe barganabe on calminama woni do ko délégation département de Matam renni woni jungo woto habere wotere haaju mabbe ko wadde campagne haldude population wallude Macky Sall melen dañe majorité absolue à l'Assemblée nationale inshallah wona gagnade adiendo ko haldude ha kedodon ndata ten ko mele le taux de participation ene wada élevé le pourcentage nous gagnerons inshallah nous allons le gagner au moins 95% nous confirmerons toujours le titre foncé de Macky Sall c'est Matam et nous le reconfirmerons ces élections de 31 juillet inshallah mais ce que nous voudrions d'avoir un meilleur encore taux de participation parce que cette élection législative c'est notre élection à nous umnon bandirabe yoyimbe ngandu président de la république jogi lamu woni président de la enen badi mo élire kono kadi ça veut dire élire président de la république o dañani majorité absolue kala ko wiyane wadé wala eba ne wawi itéde té enen en dokara hor nangen demgal sabu non enen wana Macky Sall ko ga jeya gondirden makko nam dum ne wawi dañde ko nafi kono gondirden makko o muyde leydi ni ko ligorol enen fo jeedede makko jidude makko so gollornok en perdata tamen so gollornok en perdata tamen fouta fuddima sanjude leydi non no département Matam fouta waye Sénégal ni ko chapanay e jeegom département goor fonu jogi gedal e lamu guardingu sappo nay région goor fonu jogi gedal e lamu guardingu kono non to berta do de ngejjitaka be kali histoire leydi ni bangé labi umade hore fonde rewa lawol danama ya ha ngejilon Matam ha dembankani hay président goor medani wadde lawol pongol ni judde aduna hen holko wadi dum pewnowo dokko o ko momen so wonana dum en jawata itene lawol danama yo mi wiyani kadi lawol umade njum gollere cilon wurosogi yaha directement kanil ha bakil ngol lawol hada Macky Sall lamade kala ndi election fandi be jeewa gasde be cuka so tobari regina ha laba parte no panden ala men fo mala refi keji gore men fo ni jogino problem keji wadi dum ko lawol mo jano Macky Sall ari hobbi ringol ngol labi 1970 wala 69 lawol goudron wada do e meden enen ne wari ne o weddi ladde o hobbi ha laabe watti keso pul bumtaado yi kayit o wadanen hande umade Richard Toll ha njum gollere cilon wurosogi kanel bakel wayno demgal mais mieux encore wurosogi raneru dara linguer touba dakar combien d'heures nous foti erruji mbata pour mbawa yettu a dakar erruji nay joy so fori hol banana dum enen haadaani don de ndare foru suñu mbada 2012 joni foru suñu mbada dom ka nana ya pour dorto den tanko do tan do to gonden tan Kobilo dabia forage mabbe ñen fo ko ko parno boyli mabbe eden moli lillah di rafiji fo Macky Sall ti hôpital mo 24 milliards wursogi Matam wate hôpital niveau 3 ndare encore aéroport men Paris ma avion no wayu ma de Paris juro aérodrome wursogi mais mieux ala meddo yew dubi jetru ndayen sada ndayen be ñangoyen noko Saint Louis hande ala arrondissement mo ala collège ala lycée o wadi ko buddu mo wi jorum wadane université encore enen Macky Sall wadani horum campagne cerno enen kay so wana organisation haldude yimbe be wadde expliquer corrige men wari dana mayo men e agriculture o mo ndara a sinci bu mak warti dana mayo courant dana mayo yere pharmacie halido indépendance joni pot de glace temedere soderno ou 300 francs dum iwi hande ndega non dokudoma kachitari hokuma botari so wima ma hirtu holno mata chododa a sodoro pada sabada nda hitoro lawol danama wora gor bonno hakillaaji mon
Macky Sall diwido wadata promettre taw sabi dum ko sabu election sabu en gorani mo gilo wonani president pourquoi mo hala nin ko wona gonga ha gornel mo o benni don um non yo yimbe gandu wora hala kecce home to on amin jaade jiddo yo leydi ndi bamta yo diwane bamta kono min jaadane jettudo kongol mum en hala bulletin nil holko bulletin nil firtata kala ne min holko bulletin nil fajara